bon eɗen gonɗiɗo hen la lion de département de Podor sohna Aissata no gowruɗa paɗa ko Four noon saɗa yaha Four koye poɗɗa ko mosdede hein bon destination hol toon eyyi sen gumima Walalde Dara Halayɓe ko mawlude kadi woni toon sen gumima toon Juuɗe Jaaɓe sen gumima Juuɗe Jaaɓe Sourey sen gumima Sourey Jeen Diatar sen gumima Diatar mais jabanaɓe mbina no panma de jabanaɓe no panma bon ko ɗum woni destination o inchallahu rabbi ɗum noon ko baɗaɗo marraine toon to gandanɗa ɗuma woni Sourey City ne haalirta ni henna voilà e aussi yaade mawlude nde Aissata noon eɗen gandi ko yiɗi toon nela toon nde tawno ko neɗɗo jiɗɗo Fouta no fewi no fewi no fewi cortège o noon ngol lawol koko ɓeydi maman aɗa ni wisa ndiyam aɗa ni wisa ndiyam de Mitsubishi sama gars yi yéen a fi ne ɗum ɗo koye cortège o 1 2 3 4 5 6 oto gonɗo caggal o 7 coordinateur Hamdou destination Fouta way jonon ko mbiɗa an anda waɗi tegade de jonon leeri aɗa ñama karisma Aissata kala gonɗo e mum changement waɗat Aissata wi kom Hamdou nana foti no bone bon l'homme fort ɗo ko wuuli mais no gurɗa wallahi min ɗo cilla alhamdulillah aɗa ɓenna wuuro moon walla ɓennani mami yaha inchallah e nice jooni holko kalɗa en bayri eɗen gandi Fouta ko yiɗɗo toon nela toon effectivement eɗen mbiya tan yo Allah waɗ men lawol ɓuural eɗen mbiya Fuutankoɓe jaltu jabbo sohna Aissata Aw debbo mo ganduɗa ko dariɗo Hamdou message e ko juste rek ɗum kam message goto tan jogui kono Fuutankoɓe jaɓɓo député mabɓe nana sohna Aissata Aw Cissé goto oɗo cuuɗi député ko goto annene koye député ji walla ko mairie o jiiɗa ƴettude wona koye suuɗade de voilà ha joni koye cortège uji ɗi gonɗen voilà ɗum ɗo ɗiɗo otoji fof ko hen jeeya ha ga les gars destination Fouta Toro Walalde muska fa dem Waalo bi yoon di nga dem Walalde Fouta bon le grand journaliste mon ami mon frère eywa maɗen findinde moɗo sa weɓande fajiri joni noon ko mbiɗa e lawol ngol direction vers Fouta et avec Mama Sita la reine de Lila Morphil aɗa ni yaha to jiɗɗa de Lila Morphil en tout cas département Mawul Diaw avec la reine de Lila Morphil eɗen gandi kam vraiment haydara weɓata kadi en mbaɗi anticipé c'est notre honorable député de la 15e législature inchallahu rabbi te kadi ɗum wonat kadi en gandi Mama Sita vraiment kala ko kewni vraiment eɗen gandi Dulat Diaw kono kadi ɓe ganduɗa tigi ko Sourey naaɓe e wonde Diatar naaɓe yooɓe paad ha joni moɓodiral manggal nana ara ɗum noon yooɓe keblo final o vraiment eɗen gandi Mama Sita wonko heblaniɓe ko heewi to banggue surprise aji machallah ɗum noon ɓe mbiyama tan bisimilla ma ɓe mbiyama kadi yooɓe jaɓɓo Mama Sita naɓe gowno waɗirde tigui rigui ma muhuma ka wat fallere moño tigui rigui e l'homme fort et ça c'est Didier Dou holko mbiɗa e lawol ngol bon amin ɗo fayi aussi dans le département de Morphil concernant aussi l'activité des finales et darde Mama Sita et le département de Podor et ni toute la jeunesse est mobilisée que toutes les 22 communes seront là pour une réunion extraordinaire que toutes les associations aussi ma maman va innover dal mais ni ken mbiɗa yiɗe département de Podor kadi Mama sera aussi député dans le département de Podor Sola Diebi merci beaucoup e jaam eɗen gonɗi ɗo hen artiste qu'on ne présente plus mo gandanɗa hoorema hannde ko barogal baroɗe e caggal Mama Sita holko mbiɗa aussi e lawol men eɗen gonɗi ɗo fajiri ɗo Parcelles Assainies unité 16 galle Mama Sita eɗen jogori yaade ɗum to Fouta Coumboyou men kadi mbaɗen ko gownoɗen wadde kala e saaha
machallah DJ do salunama jurama weltama from golle jodde de image uji jodi di machallah toñam mama sita en bawa haalde kanko woni mbaroji dewri gandanɗa hoore ma ndi wori mbaroɗi gore gonɗe e nder département marode kanko waɗi keɓe mbaɗa en rutti ɓe mbawa wadde goy hol élection ngaji législative nana ara ene wayno ko ɗo e 2 mois holko mbiyata fuutankoɓe dendagal ɓiɓɓe fuutankoɓe soɓe jiɗi développement pour les département Podor walla développement pour les Fouta yoɓe gaare Fouta marche ngol ɗo cortège o koko ɓeydi otoji ɗi presque ɗi jeehi ha nogas holko mbiɗa hen machallah joom doole tan wawi ɗum wallahi ndeysan wala doole wawa wadde goy oɗo nokkoro koye poche mum wallahi jiiɗa e nokkoɓe poste gouvernement o mbaɗa e sosuji mumen duttina kadi e fosuji mumen o gore élément ji Mama Sita holko mbiɗa est ce que élection législative nana ara Mama Sita joni ene yaaha Fouta yillade toon ne tawno enen ken yewnunoɓe Fouta cortège baɗo hono ni hen elle ko guulet eyyi ko yittude Allah e weltare kadi si eɗen ñagono Allah joom yo Allah waɗan en lawol moƴƴere jehne jaam gartene jaam ko wiide fuutankoɓe tan eɗen mbayni eɗen gaara e mabɓe yidde yiideɓe e yewtude e mabɓe e famodirde e mabɓe e haaldude e mabɓe aussi kadi enen fof mbatten haqqille kadi koye législative faɗen kono nanganen ballodiren oɗo debbaji baɗɗo ko hay goto waɗani e nder département meɗen ɗon mbiyen fuutankoɓe eɓe jaɓɓo en eɗen jaade hono neɗɗo men korsinɗen jiɗɗen kadi aussi jiɗɗo Mama Sita oɗo Didier Dou donc an a yahata to suufi wideɓe kadi aussi Mama Sita ko député assemblée l'homme fort l'homme fort de la commune de Boly Birane l'homme de Diaba a weltanama aɗa andi hoto jiɗɗa de Fouta vraiment aɗa yaade kadi mo jiɗɗa wuulan dagmu jarama daw ça c'est le grand technicien futur député ɗon ɗo assemblée nationale Mama Sita tan e yeeso sénégalais ji ɗi ene haalana ɗumen doléance bawɗo kamɓe waɗata koye barigal yara yarno bonɗo ɓen ɗo mbere baba koɗo wer koyngal ko nanɗaɗo ñaade heedi ɗum noon bandiraɓe musidɓe départ bientôt Fouta Kombo yummen yo Allah wat janjje e jiidal